بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Imaamu rahimahullahu, nde ɓe gaynunoo yewtude en ko yowitii e fii ñaawoore koɗo, wernugol koɗo e ñaawooreeji muuɗum e ɓuralji muuɗum, ɓe maaki: "Baabu nafaqati rajuli ala ahlihi." Damal tawngal hino ari senngo ley muuɗum, hadiisaaji ɗi hino yewta fii depansugol gorko on e hoore yimɓe makko ɓe. Damal kadi hittungal ni, tawngal ɗum ɗo ko aada. Si wiyaama aada, bi maanaa ko ko bani Aadama fof woowti. Hay gooto yeetetaake ñamminay ɓeynguure mum nden, depansay ɓeynguure mum nden, mo kala taw ɗum. Mo kala ko non tawri, ko non kadi woni jokkirde tentii senngo julɓe ɓe. Mo kala no anndi ɓeynguure mum nden, ko kanko fawti ɓeynguure makko nden telen ka nguure. Ko ɗum waɗi foti o to'anay ɓe woni ko wiyetee kon o gollay woni o jonna ɓe ko ɓe ñaama. Maa e nokkeeli goo wano ka meɗen o hollay ɓe woni ko honto ɓe remata, holla ɓe suntuure, waɗana ɓe ngesa, e ko nanndi hen kala no aada dogiri. Wiyetaake ko waɗata to kon obligatoire yo taw ko ɗum ɗon waɗata to. Yimɓe kala no aadinori. Kono sa ndaari hay ka meɗen wallingol dépense no wooti. Non gorko on kanko howata hoggo ngon, holla sonnaajo on suntuure ka o golla, howa hoggo ngon. Si ko yaltugol ka reme, kanko kadi howoyta ka remetee ton, kanko woni ko soppata. E ko nannditata e ɗum ɗon, ko ɗi on ɗon aada woni ko dogi e nokkeeli go'o. Ɗo kadi ko noone e dépense. Mo jonnaali ɗum ɗon, mo ko baaɓe ɓen haalanay mo ɗum gasata. Ko maa ɗum waɗa. Si tawi tun a resi sonnaajo, e ko maa ɗum ɗon waɗa. Nden no tawa e sartiiji resugol sonnaajo. Almuhimmu, dépense on kala yimɓe e no aadinori. Si tawi aada on lunndaaki diina kan, al aadatu muhakkama. Si aada kan lunndaaki diina kan, si aada on lunndaaki diina kan, haray aada on no gollitiree. Bal onon wonɓe ka usuulu ɓen, eɗon anndi piiji buy Islaamu ko ka aada yiltiti ɗi. Piiji buy Islaamu ko ka aada yiltiti ɗi. No gasa fuɗɗotooɗo si nanii ɗum o tenti alhaaliiji hannde ɗin no fewndori ni, fayda gooto yondinoraa ko wonaa yewteede, hoolaaki nandi ko wonaa yewteede. Haray woɓɓe goo ƴettiray ɗum no ƴettiri o, kono alaa kulli haalin, ñande hewtoyɗaa o, a faamanay hoore ma, yi'anaa hoore ma, inchallah. Haray ko raɓɓiɗi kon, depansugol e hoore ɓeynguure aaden nden, ɗum woni ko o maaki ɗo, kanko imaamu on. Ka o maaki ɗo, ala ahlihi, no waawa wonde yimɓe makko ɓen umuman, maanaa ɓeynguure, musiɓɓe, no waawi naatude. No waawi kadi tawa ko faandaa ko sonnaaɓe makko ɓe woni ko faandaa. No waawi tawa ko faandaa ko sonnaaɓe makko ɓen e ko jokkii ɗon kon. Haray ka e ngal ɗo damal ka defte fiqhu hiɗon anndi fii muuɗum. Buya mooɗon janngi Risalatu Ibn Abi Zaydin al-Qayrawani, damal fii muuɗum no ton. Janngi Minhajul Muslim haa nde timmi, damal fii mum no ton. Janngi Al-Mulakhasul Fiqhi, damal muuɗum no ton. Bal hay e Al-Muqaddimatul Izziya e raɓɓudugol muuɗum, sappande fii muuɗum no nder ton. Sappande fii muuɗum hino nder ton, fii depansugol e hoore ɓeynguure muuɗum nde. Haray dépense on no feccii pecce. Hino woodi dépense wajibiiɗo, hino woodi dépense yiɗaaɗo. No woodi dépense wajibiiɗo ka sari'a, maanaa mo sari'a on wajimbini, hino woodi dépense uji goo ko yiɗaaɗi. Dépense wajibiiɗo on, dépensugol e hoore sonnaajo mum on ko waajibi. Dépensugol e hoore yumma mum e ben mum waasuɗuɓe ɗiɗo ko waajibi. Ndo fof kaka jawdi on tigi, on tigi ittata. Ko waajibi e hoore makko. Dépensugol e hoore ɓiɓɓe makko ɓen, worɓe ɓen haa ɓe helli fee, ɓe waawa golle taa ko timmuɓe hakkil, ɓe heɓa ka ɓe faggitoo. Worɓe ɓen haa ɓe helli fee, ɓe waawa golle, tawa hiɓe timmi hakkil, hiɓe timmi tere, tawa kadi no woodi ka faggitee. Haa ɗum waɗa ko waajibi e makko dépensugol e hoore ɓiɓɓe makko worɓe ɓe. Ɓiɓɓe makko sonnaaɓe ɓen ko waajibi e hoore makko dépensugol ɓe haa nde ɓe resa. Ɗon yuɓɓondiraa e kellefuyee haa nde ɓe resa, ɓe naɓaa ka moodi maɓɓe. Maa hay si tawi moodi maɓɓe no acci ɓe ka maa tawa ko e konti moodi maɓɓe ɓe woni ɗon. Haa ɗum waɗa ko waajibi dépensugol e hoore maɓɓe. Amma hay ka ɓiɓɓe worɓe wi'uɗen naanen karamokooɓe no waɗi sarti yo taw on tigi jukka. Hakkil kin no timmi, ɓanndu ndun no timmi. Amma si hakkil kin no ɗuyti, yo Allahu dandu, maa ɓanndu ndun no jukki jukkande tawnde o waawataa faggitaade wondude e mum, haray e hoore on ɗon ko waajibi fodde on alhaali ɗon no woniri. Wano non kadi ko waajibi e hoore on tigi dépensugol e hoore jiyaaɗo mum, si tawi no mari jiyaaɗo. Ɗum kadi ko waajibi. Ko wano non kadi ko waajibi e on tigi dépensugol e hoore mummunte muɗum mo ne'i. Ɗum kadi ko waajibi, amma ornaa mo o yaha ka naɓaa mo ka o ñaama, maa taa sa accitii mo no woodi ka o yana hoore makko o ñaama. Si tawi ɗum ɗon fof alaa, wano nokkeeli goo ka saharaaji e ko nanndi hen, ko waajibi addangol mummunte on ko o ñaama. Dammol, puccu, an non a humataa tun lettoo ɗon haa maaya, Islaam on no harmini ɗum. E tan ɗum ɗo fof mo wattani hilla e ɗum ɗo, o yi'ay moƴƴu yaajugol Lislaam e newagol Lislaam e tawde Lislaam ko kanka woni diina ɗaɓɓaaka kan. Ɗii ɗoo dépenseji ko waajibi. Ko waajibi. Si on tigi tottii ɗi, haray o tottii waajibi. No woni yewtirde en ka dame ɗoo, si on tigi wattii ɗon anniye moƴƴo, tawi no waɗirde ɗoftagol Alla, no waɗirde moƴƴagol e maɓɓe e ɗoftagol Alla, haray ko ñaawoore ittuɗo sadaka o ñaawetee. Bi ma'ana o winndante baraaji ittuɗo sadaka. Hay fii ko yumma makko, maa baaba en makko, maa ɓeyngu makko, maa ɓiɓɓe makko, e ko nanndi hen, haray ko baraaji ittuɗo sadaka woni ko o winndante. Amma ɓe hinaa ɓee ɗoo e musiɓɓe on tigi, taw ɓe ɗuuɗiraaka, si mo mari feere mum, haray no yiɗanaa mo dépensugol e hoore maɓɓe. Alyatimaaɓe, miskinaaɓe, mawɓe nayeeɓe ɓe maraa feere, hay si wonaa mawɓe on tigi, rewɓe ɓe moodi mum maayi, e ko nanndi hen, dépensugol e ɓee ɗoo embere o no mariri feere, no mari baraaji moolanaaɗi, no anndirɗon Imaamul Bukhaari rahimahullah no addi hadiisaaji wonde kippuɗo debbo mo moodi mum maayi, e no wayi wa wonɗo waɗde jihaadi fi sabilillah. Kippuɗo debbo mo moodi mum maayi, maa ɗum miskiino, maa alyatimaajo, baraaji ko winndantee kon ko baraaji wonɗo waɗde jihaadi fi sabilillah, maa baraaji wonɗo waalude naafude ñalla hoorude, taa taƴindirta. Kono ɗum ɗon ko sadakaaji maa ko dépenseji yiɗaaɗi. Kono amma ko ko attiɗen kontude ɗo ko dépenseji wajibiiɗi. Haray ko wajibii kon kadi e dépenseji wajibiiɗi ɗin, hino mofti ton ko ñaametee, njaram, koltu, hoɗo, Ñawndigal si hatonjini, ko tawata kon ko laabudda. Laabudda on tigi ñammina ɓee ɗoo. Embere ko taaganaa ko. O yarna ɓe. O honna ɓe. O holtina ɓe. Kono no firo bil ma'rufi on ɗon. Shaykh Usaymin maaki, a nanay ka Allah inni ɗon, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." "Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Yimɓe no firira ɗum no moƴƴiri. Maaki wonaa ɗum woni firo ngon ɗon. Bil ma'ruf, kono woowira non, no anndira non. Maanaa, ko ka aada yiltitete. Ko ka aada yiltitete. Hay fii non, waɗirgol no moƴƴiri no naati ton, kono ko faandaa kon ko ka aada, ko no woowira non. Naam. Ko ɗum waɗi misal ko ndaaretee ko alhaali dépenseteeɗo on e alhaali nokku ka o woni ɗon. Ko ɗum woni ko ndaaretee. Ɗon anndi ka Muqaddimatul Izziya ko no maakiri. Ash-sharifatu bi qadariha, wad-dani'atu bi qadariha. Kenen no ndaaree dambe on tigi ɗen. Hay fii non ɗon haala hino e muuɗum, kono karamokooɓe ɓen no yewti fii mum. No ndaaree kadi alhaali ka o woni ɗon. Jooni misal goɗɗo no mari sonnaaɓe ɗiɗo. Goɗɗo e maɓɓe himo wondi e maɓɓe Konaakiri. Goɗɗo no Konaakiri, goɗɗo no Morbiya misal. Goɗɗo no Fulawa, ma himo mari sonnaaɓe tato. Ko lanndaa, woɓɓe miijoto si tawi waɗanii wonɗo Morbiya ɗo on, misal jooni wano dala 5 dépense ñallal, ko yo taw ko on dala 5 wallinanta wonɗo Konaakiri on, ko on dala 5 wallinanta wonɗo Fulawa on. Wonde ko ɗon woni nunɗal ngal. Laa, naa ɗum woni nunɗal ngal. Naa nunɗal non. Ko waɗi non no gasa hara on dala 5 no fanɗani wonɗo Konaakiri, no liibani wonɗo Morbiya e Fulawa. Sabu condition nguure on e nokkuure nden. Ko lanndaa ko yo on tigi ñaameteeɗo e nden nokkuure ɗon. Ñaametee kelɗuɗo, ñaameteeɗo Fulawa on, ñaameteeɗo Konaakiri on, ñaameteeɗo Morbiya, maa hakindiiɗo on. Si tawi ko hakindiiɗo on o mari feere mum, maa joltuɗo on, si tawi ko ɗum o mari feere mum, ko ɗum woni ko lanndaa. Jooni non no gasa hara ko heɓata embere ɗum ɗon kon Konaakiri, ko dala 10. Ko waawata heɓude embere ɗum ɗon Morbiya, ko dala 2. Ko waawata heɓude embere ɗum ɗon Fulawa, ko dala 1. Sa jonni ɗon mo kala e maɓɓe dala 5, hara hiɗa sikka foti? An hiɗa sikka foti? Kono ka haqiiqa foti? Oo ɗoo, o ƴetta ɗon dala 3, o heddora dala 2 e nder on dala 5. Ka? O Fulawa on dala 5, o ƴetta ɗon dala 1 ñande o ñande, o heddora dala 4. O wonɗo Konaakiri, ñande o ñande himo mankini dala 5. Haray foti? E tan ko alhaali nokkuure nden woni ko ndaarete. Karamokooɓe rahimahumullah ɓe ɓangini fii muɗum. Si tawi a faami ɗum ɗo, hadisaaji wonɗi ɗo ɗi wonaa ko mettini. Fayda hadisaaji ɗin ɗo ko woni yewtude, ko fii hun toɓɓere nde welsindiɗen fii mum. Nde welsindiɗen fii mum, nden no sabimbinande en mankande moolanaade. Honde woni nden toɓɓere? Mo kala no wallinde dépense. An non dépense on kam mo wallinaali ɗum deƴƴirtaa nii tun. Ko hay ɓiɗɗo aaden no mari goonga wullitagol e hoore mawɗo makko, si mawɗo makko on dépensaali e hoore makko. No mari ko dépense de, mo mari on haqqe. Sariya diina kan no jonni mo on haqqe, sariya aduna on no jonni mo on haqqe. Haala alaa kan fii ɓeyngu on tigi e mawɗo on tigi. Amma mawɗo on tigi kon Nelaaɗo maa kan no goɗɗo, "Anta wa maaluka li abika." An e jawdi maa ndi fof ko baa maa jeyi. Idan, E kono ko toɓɓere wootere nde fayda yimɓe ɓen fof, si wonaa mo Allah yurmini, embere ko Allah yurmini mo kon, welsindii e mum, ko fii ɗum o woni e yewtude ɗo. Honɗum dépenseji ɗi wonɗen waɗde ɗin, jokkintingol maa anniyagol anniye moƴƴo e dépenseji ɗi. Hara wonaa liɓugol tun, ɓay ko wonɗen wiide ko liɓugol dépense. Hanaa ƴettugol tun liɓa piita ka hoore taabal maa ka liɓi o immo yaha. Ɗum ɗon ngan ko forcé on tigi waɗa. An noon so o waɗaali ɗum, hein? Sonnaajo on jokkitaa mo ka maakiti. Maa ko nanndi. Kono jooni noon yo taw himo wallinde, himo waɗi anniye ko ihtisaab. Fii Allah mi woni waɗirde. Tottugol haqqe mi woni waɗirde. Newinangol nde ɓeynguure an. Moƴƴagol e ɓe. Anniyagol anniye ko fii Allah woni waɗirde. Hein? Hara wonaa liɓugol tun immo yaha. Woɓɓe goo watta ɗon taa no fiifoo. Ko mi heɓi kon fof ko ɗum woni ñaamude. Ko ɗum woni hadde mi heɓa hoore mananko. Naa ɗum woni hadde de. Ɗum hatta hoore mananko. Ɗum hatta on tigi darna. Hatta hay huunde. Bal ɗum ko ɓeyday ɗum, ko sabimbinay ɗum, ɗum waɗa. E tan ko raɓɓiɗi kon, ko nden toɓɓere o woni yewtude fii mum ɗo. Ko ɗum waɗi mo kala no haani aynitaade karamokooɓe maaki piiji ɗiɗi. On tigi anniyo, anniye huuɓutuɗo. Wonde kala ko woni dépensude kon ko fii Allah woni dépensirde. Hein? Kala ko woni dépensude kon foti ko ko jonni ɓeynguure mum, maa ko jonni mawɓe mum, maa ko waɗani siɓɓe mum, maa ko waɗani wonɗo wo wonɗo. O anniyo, anniye huuɓutuɗo. Kala ko mi dépense, inchallah, kala ko mi dépense ko fii Allah mi waɗiri. Ɗo woni anniye général. Niyya amma. Yilto o wattana hilla, o waɗa takhsis. A anndi ɗa, a annike anniye huuɓutuɗo atto hay e dépensude. Sewtande no faamaade. Naam. A annike anniye huuɓutuɗo. Ko dépensata janngo kon, ko dépensata ko arata kon, haa ñande Allah muɓi. Ko fii Allah on ɗa waɗirta. Nde ɓeynguure ma, ñaametee maɓɓe, koltu maɓɓe, ñawndigal maɓɓe, hoɗo maɓɓe, njaram maɓɓe. Fof ko fii Allah on ɗa waɗirta. Donc anniye huuɓutuɗo. Hannde kadi noon etoɗaa kadi no Allahu newiniran ma o, waɗa anniye on kadi fii gootum gootum. Dépense on hannde fii bireeti ko fii Allah. Siɗa jonnude fii bireeti waɗa ihtisaab. Anniyoɗaa ka ɓernde ma ko fii Allah. Siɗa jonnude fii ndiyan, anniyoɗaa ko fii Allah. Siɗa jonnude fii kembu, anniyoɗaa ko fii Allah. Si tawi fof a hawtinir jonnuɗaa nde wootere, anniyoɗaa ko fii Allah. Tawa ɗum ɗon kala jonnande hiɗa heyɗintinde on anniye. Ɗon anndi ka suumayee, ko honɗum nde woni ñaawore anniye on ka suumayee, si suumayee ari fii horgol ngol? Anniye ngol ko honɗum woni ñaawore mum nden? Ko waajibi. Anniye on ko honno tottirtee? Hein? Anniyagol nde wootere ka aranum fii lewru ndun fof. Si lewru ndun darike, inchallahu, mi anniyike mi hooray lewru ndun fof fii Allah. Hein? Donc anniye huuɓutuɗo non. Ka, on no waawi yonde. Hadihi tujzi. On anniye gooto ɗon no waawi yonde. No karamokooɓe goo maakiri. Kono ko honɗum ɓuri moƴƴude? Ko yo on tigi wattu ɗum honɗum jemma bee o heyɗintina. Jemma bee o heyɗintina, mi hooray janngo. Lillah. Si o heyɗintinaali, oɗa anniye gooto no yona. Kono heyɗintingol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Hein? Naam, haray ko raɓɓiɗi kon ko ɗum woni fii ngal ɗo damal ngal fof maggal. Hadisaaji ɗin hiɗon anndi fii muɗum. Qala rahimahullah, babu nafaqati rajuli ala ahlihi. Qala rahimahullah, haddathana Hajjaj, qala haddathana Hammad bun Zaid an Ayyub, an Abi Qilaba, an Abi Asma, an Thawban, radiyallahu anhu, an nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, Nelaaɗo maaki, "Inna min afdali dinarin." Ɗo ko hollugol En anndi ñaawoore dépensugol e ɓeynguure mun nden ko waajibi. Kono e hoore ko woni kon waajibi, on tigi si o anniyike fii Alla, o winndante baraaji ittuɗo sadaka. Bal denndanangal dépenseji ko goɗɗo woni dépensude kon. Dépensugol fii ɓeynguure, dépensugol fii hoore mum, dépensugol fii jihaadi, dépensugol fii sabilillahi, darnugol juulirɗe, e ko nanndi hen. Ɗo fof kono ko ɓuri moƴƴude, ko ɓuri mawnude baraaji e ɗii ɗo fof, ko dépense kon tigi dépense kon e hoore ɓeynguure mum nde. Ko ɗum ɓuri mawnude honɗum? Ɓuri mawnude baraaji. Hadisaaji ɗin ɗo ɓanginana en, inchallah. Hein? Nelaaɗo maaki, "Inna min afdali dinarin." No tawa e ko ɓuri moƴƴude e mbuuɗu, ma dinaruure, dinaru ko kaŋŋe, anfaqahu rajulu, ko gorko on dépense kon, ko kon ko o dépense ala iyalihi, e dow ɓeynguure makko nde. Ko o dépense kon e dow ɓeynguure makko nde. Foti ko fii ñaamete, foti ko fii njaram, foti ko fii koltu, foti ko fii ñawndigal, foti ko fii ganndal, foti ko fii hoɗo. Hein? Dépense mo gorko on dépense e hoore ɓeynguure mum nden, ko on ɓuri moƴƴude, mawnude baraaji mbuuɗu mo goɗɗo dépense e denndanangal dépenseji makko ɗi. Wa dinarun, e mbuuɗu mo o dépense, wa dinarun, e dinaru anfaqahu mo o dépense ala ashabihi, e dow wondiɓɓe makko ɓen ka lislaamu fi sabilillah. E anndi dinaru mo o dépense on ka hoore ɓeynguure no ardi dinaru mo o dépense on e dow won ɗimmoojo makko on fi sabilillah. Fi sabilillah on ko honɗum ɗo? Ko jihaadi. Hein? A soodani goɗɗo puccu ko o yaara. A soodani goɗɗo kaafa ko o haɓiroya. A jonni goɗɗo njooɓa ko o yaara. Tawi ko fi sabilillah. Hein? Dinaru mo on tigi dépense on e hoore ɓeynguure mum nden no ardina e hoore on ɗon. Ka o ardaaki? Mo ardi. Ko ɗum waɗi ɓe maaki, "Wa dinarun atfu anfaqahu ala ashabi fi sabilillah. Wa dinarun anfaqahu ala dabbatihi fi sabilillah." E dinaru mo o dépense e hoore mbaɗɗateewa makko man fi sabilillah. Hein? A soodi ɗo essence, a waɗi e oto ma yahugol da'awa, yahugol jannugol, yahugol darnugol juulirde. Hein? Ɓay ko ɗin daabeeji jogi dépensuɗa e hoore ɓeynguure ma nden on no yeeso on ɗon. San ɗum ɗo ko hollugol en wonde Allah tabaraka wa taala ko yurmeteeɗo. Ko waɗi noon wondude e ko wi'uɗen naanen kon, si ɗum ɗon waɗaali sun galle ɗen ɓuttata. Galle ɗen ɗe sonkay. Kaa ɗe sonkata? Wonɗo wonon wonɗo, an imaamu on, an ɗaɓɓoowo ganndal on, an daa'i on, an mufti on. Sa waɗaali ɗum tun, ɓeynguure nden ton ɓe daroto yeeso maaɗa. Ko forcé. Ka, kono wondude e ɗum ɗo fof, sa waɗi, Allah tabaraka wa taala windante baraaji ittuɗo sadaka, bal sadaka numéro 1 e sadakaaji ɗin, ko diina, ko on tigi dépense kon e hoore ɓeynguure makko nde. Kono ko sarti, so waɗi ihtisab, so annike ko fii Allah woni waɗirde. So waɗi tun o anniyaaki ko fii Allah, haray waajibi on ɓortike e hoore makko. Ka sonkay nder ton. Hein? Sonkata nder ton. Allah landoytaako mo kadi a dépensaali, hanno dépensa. Kono wonde yo windane baraaji ɗin laa ko so tawi o waɗiri fii Allah, tabaraka wa taala. Qala Abu Qilaba, oɗo imamujo o maaki, janngi fii oɗo ka Umdatul Ahkam, wa bada'a, sen wattani hilla e hadise on ɗo imamu o maaki, kanko, tawaɗo e ruwatul bada'a, Nelaaɗo fuɗɗori ɗo bil iyali, ɓeynguure nden. Ka wona ɗum ɓe fuɗɗori? Hein? Fuɗɗorgol ɓeynguure nden tindi dépensugol ɓeynguure nden ka moƴƴere. O maaki kanko Abu Qilaba, wa ayyu rajulin, hein? Ko hombo e gorko, ma kala gorko, hein? Ma ko hombo e gorko a'zamu ɓuri mawnude ajran baraaji, min rajulin hewti gorko, yunfiqu wonɗo dépensude ala iyalin e dow ɓeynguure sigarin fanɗuɓe, hatta yughniyahumullahu, o jokkindira ɗon dépensugol e maɓɓe haa Allahu alɗina ɓe. Alaa mawnirɗo wa oɗo baraaji e denndanangal wonɓe dépensude ɓen. Allah arsike fayɓe tosokooɓe, geɗalɓe, worɓe e rewɓe. maa miññiraaɓe, maa ko nandi fanɗuɓe, on tigi dépensa e maɓɓe. Dépensa e neene on, neene on muynina ɓe. Dépensa e hoore maɓɓe, ñawnda, holtina, honna. Ɓen ɗon ɓe wonira non, dépensira non e maɓɓe seeɗa seeɗa haa ñande ɓe mawni, ɓe waawi gollande hoore maɓɓe. O maaki kanko Abu Qilaba, ko gorko hombo mawniri baraaji e senngo dépensugol hewtiti oo ɗoo? Maanaa alaa. Ɗoo ko yurmeende Allah ni, tabaraka wa ta'ala. Ko moƴƴere makko. O waɗi non neɗɗanke ko lo'u ɗum. Faljereeji men ɗin no ɗuuɗi. Ka fokkutuɗen ton no woɗɗi. Ko saatinɗen kon no mawni, no hulɓinii. Ko ɗum waɗi hiɗen haanidi e njooɓa moolanaaɗo. Allahu tabaraka wa ta'ala ka yurmeende makko, o waɗani en ɗii ɗoo laawi newiiɗi, newiiɗi, hayfuɗi, welɗi fii, tawɗi bani Aadama fof no anndi ɗum, no aadinori ɗum, tawa kadi hiɗa ko dewal wonɗaa waɗde. A winndante baraaji wonɗo waɗde dewal. Ɗo wallahi ko yurmeende moolnaande immorde e yurmeendeeji Allahu tabaraka wa ta'ala. Naam. Qala rahimahullah, حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني عدي بن ثابت قال سمعت عبد الله بن يزيد يحدث عن أبي مسعود البدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من wonɗo o wonɗo أنفق dépensuɗo نفقة dépense على أهله e dow ɓeynguure makko nden, وهو tawi kanko يحتسبها. Ɗo woni mahallu shahid o. وهو يحتسبها. Kono ni maana يحتسبها. On janngiino ka fii suumaye, من صام رمضان إيمانا واحتسابا. من قام رمضان إيمانا واحتسابا. Ihtisab ko طلب الأجر من الله. Ko ɗaɓɓirgol huunde nden baraaji immorde e Allahu tun. Ko ko waɗi ɗo no yondinori njoddi ndin ko Allah yoɓata ɗum ko. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Ko hino yondinori njoddi Allah ni. Tan ko sarti on ni. Allah tabaraka wa taala ay, newnan en. Ɗo non ko labudda on tigi wona ƴoƴuɗo. O wona finuɗo. O wona antuɗo. Sina ɗum moƴƴereeji buy laaworay on tigi. Ñande o ñande himo gollude, kono tawa njoddi ndin, ndi timmata. Ta ndi timmata. إذن قال رحمه الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنفق نفقة على أهله وهو يحتسبها كانت له صدقة. كانت له، on ɗon dépense laatanto mo sadaka. نعم. قال رحمه الله: حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو رافع إسماعيل بن رافع قال حدثنا محمد بن المنكدر عن جابر رضي الله عنه قال: قال رجل، gorko wi'uno: رسول الله، ko ayyo Nelaaɗo Allah, عندي، miɗo mari دينار، diinaruure. Miɗo mari diinar. قال، Nelaaɗo maaki: أنفقه، dépense on diinar mo marɗa, على نفسك، e dow wonkii maa kin. أنفقه، dépense mo على نفسك، e dow wonkii maa kin. إذن hay ko wonɗa dépensude kon e dow wonkii maa kin, no newoo ka winndaneɗaa baraaji ittuɗo sadaka. Kono ko sarti ko anniye. Miɗo dépensude e hoore an, mi ñaama, fii yo mi tiiɗan dewal Allah. Fii yo mi tiiɗan tottugol haqqeeji ɓeynguure an nden. Fii yo mi tiiɗan daranagol diina Allah kan. Fii yo mi janngu, fii yo mi juulu, fii yo mi waawu gollude, mi wuura ko laaɓi min e ɓeynguure an nden. Ɗo fof ko anniya moƴƴo ni. Ko baraaji waɗa. Holtinaa hoore maa fii yaa immo rewa Allah. Yo newano ma immagol juula. Yo newano ma yalto faggitandeeji laaɓuɗi. Ko dépensiraa hoore maa, ɓeynguure maaɗa, e dépensugol fii diina Allah kan tabaraka wa ta'ala. Heɓa no neworane yahugol jannga, yahugol juula. Wan noon mo ɓornaaki yahata e ɗum ɗo fof, si tawi ko marɗo hakkil. Idan, a windante baraaji ittuɗo sadaka. A windante baraaji ittuɗo sadaka. Sarti anniya on. Naam. Ɗum an Nelaaɗo maaki, "Anfiqu ala nafsika." Qaala, gorko on wi, "Indi aakhar." Miɗo mari goɗɗo goo kadi. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, "Anfiqhu ala khadimika." Dépense on o dinar ɗon e hoore gollo maɗa on. Aw maali hara qaala ko Nelaaɗo maaki no, "Ala waladika." E hoore ɓiɗɗo ma on. Qaala, gorko wi, "Indi aakhar." Qaala, Nelaaɗo wi, "Da'ahu." Wallin on dinar ɗon fi sabilillah, wa huwa, ko wallingol mo ngol fi sabilillah, akhassuha, woni ko ɓuri fanɗude ɗe ɗo dinaruuje. A anndi ɗo woni dinaruuje jeɗu? Tati. Dinaru goo mo o dépensi e hoore makko. Dinar ɗimmo on o dépensi e o, amma ɓiɗɗo makko ma gollo makko. Dinar goo mo o dépensi fi sabilillah. O inni dinar mo o dépensi fi sabilillah, en ko on ɓuri fanɗude baraaji e ɗe ɗo dinaruuje tati. Kono karamokooɓe ɓen wi'i ziyada arɗo on, e wa huwa akhassuha, da'ahu fi sabilillah wa akhassuha, on ɗon ko saas. On kalima ɗon o sella. On kalima ɗon o sella. Ko wan non ɗi dépenseji ɓaawo ga ko naatuɗi fi sabilillah. Kadi wi'ugol akhassuha, akhassa anndi ka lugha arabu. Sis, ana ko huunde jaasude. Ko dépense noon fi sabilillah wiyetaake ko jaasi. Ko ɗum waɗi si on tigi firay ɗo, yo innu ko on ɓuri fanɗude mo baraaji. Na yo innu ko jaasi. Golle fi sabilillah wiyetaake jaasude. Kono ala kulli haalin, karamokooɓe ɓen inni o ɗo ɓeydaano on arɗo ɗo on ko saas. قال رحمه الله، قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن مزاحم بن زفر عن مجاهد رحمه الله، عن مجاهد، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربعة دنانير. Dinaruuje nayi. Dinaruuje nayi. Dinaaru arano on, دينار أعطيته مسكينا. Dinaaruure nde okkuɗaa miskiino. ودينارا أعطيته في رقبة. E dinaar mo okkuɗaa ɗum e daande, maanaa rinɗingol jiyaaɗo. ودينارا, e dinaaru أنفقته في سبيل الله. E dinaar mo dépensuɗaa fi sabilillah. Woni jelu? Heddike jelu? ودينارا, e dinaaru أنفقته mo dépensuɗaa على أهلك e dow ɓeynguure maa nde. Maanaa goɗɗo no mari dinaar nayi. Dinaar nayi on ɗo ko laawol tun misal. A faala a innay mo mari guluuji 40, mo mari guluuji 400, mo mari guluuji nayi. O ƴetti, o senndi ɗum pecce nayi. O ƴetti feccere goo, o dépensi e hoore miskiino. O ƴetti feccere goo, o dépensi e hoore rinɗingol daande, maa yaltingol sokaaɗo. O ƴetti feccere goo, o dépensi fi sabilillah. O ƴetti feccere goo, o dépensi e hoore ɓeynguure makko nde. Si tawi ko hakkil goɗɗo ñaawiri jooni e ɓaawo ganndal, ko honto o miijotoo ɗiɗo nayi no ɓuri baraaji? Idan, kono ka sari'a, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, أفضلها, ko ɓuri moƴƴude e ɗee ɗoo diinaruuje nayi, الذي, ko on diinaar, أنفقته, mo dépensuɗaa, على أهلك, e hoore ɓeynguure maaɗa nde. Ko on ɓuri marde baraaji e dow ɗee ɗoo nayi kala. Himo ɓuri baraaji ko dépensuɗaa kon e hoore miskiino on. Himo ɓuri baraaji ko dépensuɗaa kon e hoore rinɗingol daande. Himo ɓuri baraaji ko dépensuɗaa kon fi sabilillah, hannde kadi fii darnugol juulirɗe ko hina. Ko dépensuɗaa kon e ɓeynguure maa nden, baraaji mun ɗin no ɓuri denndanangal dépensiiji hedditiiɗi ɗin. Ɗum ɗoo non wonaa hollugol neɗɗanke on yo yawito fii dépensiiji hedditiiɗi ɗin. Ko hollugol mo on anndi piiji ɗin Islaamu no hikkondiri ɗi, no ɗi hittiri non. Ko ɗum ɓe wi'ata, karamokooɓe ɓen wi'ata, neɗɗanke no haani anndande ko wi'etee kon tartiibu al awlawiyat. Hikkindirgol piiji ɗin no ɗi hikkondiriri non. no ɗi ɓurdiri non. Alhamdulillah, hiɗon anndi jooni moƴƴereeji ɗin wonaa wano ñiiƴe peeñe. Ka moƴƴereeji ɗin fof ko gootum. Julde fof ko gootum. Korka fof ko gootum. Hajju fof ko gootum. Hay julde nden kayre nde fof wonaa nde gootum. Julde farilla, julde naafila ko gootum. Naa gootum. Hay julde farilla nden kayre tigi inde serta. Si goɗɗo juuli julde ka hoore waqutu mayre, goɗɗo tewike fas o welsindike ko aldaa e nganto, haa o juuli julde nden ka sakkitorde waqutu mayre, maa waqutu on yalti, ino fota? Baraaji ka Allah tabaraka wa taala fotata. Idan neɗɗanke tenti so o hewti mustawa. Ɗo wiyetee fiqhu, ɗo wiyetee faamugol. Piiji ɗin ɗi fotata. Moƴƴereeji ɗin fotata. Boneeji ɗin fotata. Moƴƴere nden e bone on fotata. No tawa non e pinal, e faamu, hikkindirgol piiji ɗin no ɗi ɓurdiri non. Si tawi ɗa waawi gollude mo jooni, hiɗa mari feere, hiɗa mari ko okora miskinɓe, alyatimaaɓe, ñawliiɓe, rinɗina daande, sotta sokiiɓe, darna juulirɗe, darna lekkolji, darna markasuuji, dépensa ɓeynguure maa nden. Si tawi hiɗa waawi mari feere fof muuɗum, ko ɗum Islaam wiyata yaa waɗu. Ko yaa waɗu fof. Ko yaa waɗu fof, na yaa jaɓu hay huunde mum laawol. Naam, ko waɗi non ɗon ko wiyetee kon tazahumul masalih, ko yimɓe qawaidul fiqhiyya ɓe wiyata kon alaa ɗon. Maanaa ɓiƴƴondirgol moƴƴereeji ɗin alaa ɗon. Moƴƴereeji wuluure, kono ɗi ɓiƴƴondira. Kono ɓe nata ɓiƴƴondirgol majji, ko si ɗi fottidii, tawi ɗi fof ɗi gollodata. Sa daranike ɗum ɗa, ɗo yaa gayno ɗum ɗon, tawa ɗum ɗa laawike. Ɗon ɗi ɓiƴƴondiri. Kono ko hinaa ɗum ɗon, si ɗi yehii million, wiyetaake ɗi ɓiƴƴondiri. So tawi ɗa waawi gollude ɗum ɗo gayna, golla ɗum ɗo gayna, golla ɗum ɗo gayna, golla ɗum ɗo gayna, haray ko wiyetee ko yaa gollu fof muuɗum. Sari'u ila maghfira, sabiqu ila maghfira. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Abubakar ñande ko en janngi hadiisa ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no tolodi e sahaaba en. Ɓe lanndi ko hombo ndaaroyi nawnuɗo hannde? Abubakar wi'i, ko min. Hombo ñammini miskiino hannde? Ko min. Hombo hoori hannde? Ko min. Hombo juuli fure hannde? Surroya, ko min. Idan o hawtindiraali ɗiɗo fof o golli. Fii on non, ɗi ɓiƴƴondiraali. Si tawino so golli ɗum ɗa ɗo, yo goyen ɗum ɗon, tawa ɗum ɗa laawike hanno, o waawitataano fof. Ka, idan, haray embere o ko newani on tigi e gollugol moƴƴere, yo gollu fof. Kono si tawi fof newotaako, hannde kadi yo warru honno? Yo ndaaru ko ɓuri fanɗude baraaji kon. Yo ndaaru honno? Ko ɓuri mawnude baraaji kon. Yo ndaaru ko ɓuri mawnude baraaji kon. An non jooni, jooni masalan, si tawi a yeeyi nde ɗo huunde, o marchandise ɗo, si tawi ko on ɗa, o ɗo on ɗa yeeyude, sa yeeyi mo a heɓay tono mbuuɗi 1000. O ɗa maakiti sa yeeyi mo ko mbuuɗi 100 heɓata tono. Haray si ko ka fiyanna, ko honno emo yeeyete, ko honno emo faaltede yeeyugol? Ko ka tono mbuuɗi 1000 heɓotoo ɗon. Ko waɗi non e nder mbuuɗi 1000 ɗen, 100 nden no yalta ton, ko heɓay naɗaa ɗaa kon, haa jooni wooda honno? Wooda ko heddi. Kono si tawi ko 100 nden tono, 1000 no waawi yaltude e 100, wooda ko heddi? Ɗum ɗon en fof eɗen anndi on économie ɗon. Haray ko wano non kadi neɗɗo on ko yo waɗu économie ka dewe. Ko yo waɗu économie ka dewe. Na yo wonu tun mi golli dewal ngal. Min ko dewal mi woni e mum. No woodi dewe goo sa golli ɗe a heɓay baraaji 1000. Dewe goo sa golli ɗe ko baraaji 10 marɗa ɗo. Na ya wonu min mi golli. Kere wona dewal ni. La, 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 akhi. Ɗum wona pinal. Ɗum wona fiqhu. Ɗum tindina faamu. Karamokooɓe ɓen jaɓata sifa ɗin piiji. Ko ɗum wi'uɗen, E si goɗɗo no maanditi ɗo, wi'uɗen Shaykhul Islam Ibn Taymiya, la Ibnul Qayyim ɓe maaki, escalier ji no seytaane woni waañirde yimɓe ɓen non, kono ni escalier jeegaɓo on. Hein? Soholirgol dewe ɓuraaɗe ɗen e dow ɓurɗe ɗen. Ka soholirgol dewe ɓuraaɗe ɗen e dow ɓurɗe ɗen. Seytaane kenen wurtete e soholirgol dewal. Ko faalanagol ma baraaji? Hein? Ko janfagol ma. Si o yi'ii dewe ɗiɗi no fewndude, himo anndi sa gollii ngal ɗo hiɗa mari baraaji 1000. Sa gollii ngal ɗo ko baraaji 10 marɗa, ko o cuɗanay ma ko ngal ɗo. Sikka a gañike. Annda si ɗum ɗon eɓɓindiraama e ko laawol ma ɗo kon, a gañi ka a perdi? Ka a perdu? A perdu. Idan ɗaɓɓoowo ganndal ko ɗo yimɓe ɓen ɓurti. Mo ɓuriima ɗo, anndu o ɓuriima. Haray ko huunde ani wattande hilla e mum ko moolana. Idan, qala, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Afdaluha alladhi anfaqtahu ala ahlik." Idan ɗum ɗo tindini tawaaka e figuhu. Goɗɗo ari toragol ka dambugal himo weela. Goɗɗo ari inni no ñawli. Ɓeynguure ma nden no wullude hiɓe weela. Ƴetta ko marɗa kon peti jonna ɓe iwruɓe ka yaasi ari. Inna ko baraaji wonɗa ɗaɓɓude. Inna ko faamu. Aray ɗum ɗon tindini na faamu non. Amma si tawi ɓeynguure ma nden no waawi muññaade, ɗum ɗo kadi waɗa ta'arudu e ko Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu jonnuno ko mari kon fof. Kono mo goɓɓen no jaabi on masala kadi. Ha woɓɓe goo ɓe nanga wenjugol ɓen, hena Abubakar jonnuno ko mari kon fof. Naam, Abubakar jonnuno ko mari kon fof. Kono karamukoɓen no wi ko gootel e piiji. Ko amma tawi himo faamodiri e ɓeynguure makko nde ɓe waawi yondinaade. Maa tawi himo mari laawi goo ka naatirta fii ɓeynguure makko nden. Ko an non, kafa bil mar'i ithman an yudayyi'a qutu. No yonani neɗɗanke bakkatu nde eba on mo o fawti nguure mum. O weele hiɗa ɗon, o ɗonɗe hiɗa ɗon. Ƴetta ɗum ɗon nawra nokku goo, kanko himo weela himo ɗonɗa. Ɗum no yoni bakkatu. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Idan haray fiyaake on wona suuɗiiɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Qala rahimahullah, babu yu'jaru fi kulli shay'in hatta al-luqmatu yarfa'uha ila fimra'atihi. Yu'jaru, neɗɗo julɗo on hino warje baraaji, fi kulli shay'in, e kala huunde moƴƴere. E kala huunde ɗo, bi kulli shay'in ɗo, Ko amun yuridu bihi, yuridu biha. Ha, na fi kulli shay'in, na yimɓe bidi'a ɓe anndi ko ɗum ɓe, kamɓe si innama kull. Ha, kamɓe haray gasi. La, fi kulli shay'in, e kala huunde moƴƴere. Kala huunde dagiinde, kala huunde moƴƴere, kala huunde dagiinde, hatta luqmatu, haa hay nden sayre, yarfa'uha, nde himo ɓanta ɗum, ila fi, faade e hunduko, imra'atihi, sonnaajo makko o. Ko ɗum ɗo Imamu Nawawi rahimahullah, ɗo hadis no ka Sahih Muslim. Imamu Nawawi ɓay ari sarhugol oɗo hadis, ɓe maaki no newo ka goɗɗo golla golle adunayankeeje, sabu anniye moƴƴo on, ɗe wontana mo kanko dewal. Annon ko ɓuri heewde ko yaawi goɗɗo no ƴetta ñaamete longina sonnaajo mum. Anndu goɗɗum o faala e junngo makko. Fayda koye laawol fijindaaru non, laawol sahawu. Fii huntugol haaju e newano mo e makko. E ko nannditata e sifa ɗin piiji. Kono si o anniyorii ɗum ɗum fii Allah, hay fii ko piihun aduna non, o anniyorii fii Allah, maadaama ko ko daganii mo. Sonnaajo makko no daganii mo, nisa'ukum harsul lakum. Ko fii aduna non, kono no daganii mo, Allahu winndanay mo baraaji. Ko ɗo annon taw, no newo ka neɗɗo Ka njulayaagal makko o winndane baraaji. Ka métier makko o winndane baraaji. Ka fonctionnaireyaagal makko o winndane baraaji. Ka ngesa makko o winndane baraaji. Hay fii o gollanay woni hoore makko fii ko o haajitora. Sabu tawde kono dagori o jokkiri, tawi kadi, ta kadi mo anniyi anniya moƴƴo. Amma si tawi kono harmiri o jokkiri, ɗum ɗon ko bakkatu fay mo sikke alaa. إذن قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال حدثني عامر بن سعد عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه أنه، kanko Sa'd, أخبره، o humpiti mo, أن النبي، wonde tabiti Annabaajo صلى الله عليه وسلم، قال، ɓe maakanno li Sa'din, إنك، tabiti an, لن تنفق، a dépensataa, نفقة، dépense, تبتغي بها وجه الله. تبتغي بها، ha? وجه الله. Kono ni firo mum ngon, تبتغي بها وجه الله. Idan ɗum ɗo ko honɗum ni? Kono ɗum ɗo wiyetee ko qayd, ko sarti. Ko sartini. لن تنفق، إنك لن تنفق نفقة. Ha, no ara, إنك لن تنفق نفقة إلا أجرت بها. إلا أجرت بها. Kono qayd on ma sarti on, ko yo taw honɗum? تبتغي بها وجه الله. Anno na dépense fof on tigi winndante baraaji e muɗum. La budda تبتغي بها وجه الله. Hay zakka mo itti tawi ko yinaare, ara winndande baraaji? Hein? La budda تبتغي بها وجه الله. Hannde kadi noon kala nafaqa e ko dagi, na dey dépense ko woɓɓe woni en fotude ɗo orchestre ɓe. La. Na fii ɗum ɗon. An noon ko dépense ha ma darnugol club beere, ma ko nanndi hen, ma dépensugol e mawlu lunndiingal sari'a, yahugol e ngal ɗon ko semmbingol lunndiiɗo sari'a. Ɗon la budda nafaqa on wona, amma ka yamiraa, ɗum woni e dewal ma e ko dagi. Naam. إلا أجرت بها، si wonaa a warjaama sabu on ɗon dépense, حتى haa ما تجعل، kon ko wonɗaa waɗde, في فم، e nder hunduko, امرأتك، sonnaajo maaɗa o. E nder hunduko sonnaajo maaɗa o. Woɓɓe inni ɗo, ko waɗi ko neɗɗo waɗi kon e hunduko sonnaajo muɗum, ko ko o longini mo. Naam, ɗum no tawaa ton. Woɓɓe no inni ko o jonni mo yo ñaamu, hay so tawi wonaa kanko longini mo. Kono noon, so a wallini dépense, a soodi ko ñaametee, o ƴetti, o ñaami, hay fii kanko ƴetti, maɗɗani hoore makko. Haray na an addi ko weeɓinani mo haa o ƴetti, o ñaami? Ha? Naam, haray وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Naam, konto. وفيه أيضا عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Haray e ngal ɗo damal, باب قول الله تعالى: يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم، إلى قوله: وما كان من المشركين، وقوله: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. الآية. O maaki, وفيه حديث الخوارج وقد تقدم. وفي الصحيح أنه صلى الله عليه وسلم قال: إن آل أبي فلان ليسوا لي بأولياء، إنما أوليائي المتقون. Oɗo hadis, karamokooɓe ɓen no maaki ko hadisaaji ɗiɗi woni ko hawtindiraa ɗo. O ardaali ni e defte sunna ɗen, ko hadisaaji ɗiɗi woni ko hawtindiraa. Sa muutoyke a ƴellitoto e ɗin hadisaaji ɗiɗi, ko honno ɗi woniri, ɗi hawtondiri ɗi. Karamokooɓe ɓen kenen no waɗa ɗum, ƴetta geɓal e hadise, ƴetta geɓal e hadise goo, hawtindira haa wa'a wa si tawii ko hadise gooto, tawa wonaa hadise gooto. Haray damal ngal, hiɗen anndi ko ngal woni yewtude fii muuɗum, ko timmoode ɗe dame ɓaawo ga, ko rentini e bidi'a, rerɗini e jokkugol sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, no anndini en kaa ɗoo diina, wonugol julɗo, wonugol janngoowo, wonugol neɗɗo sunna, wonaa innitagol ngol tun, bal ko haqiiqa on woni ko ɗaɓɓaa ton. Ko haqiiqa on woni ko ɗaɓɓaa ton. Islaamu on Ko jebbilaare timmunde nden woni ko ɗaɓɓaa, wonaa innde nden tun. En janngoyay, no gasa e ndee ɗoo maa e deftere goo, Usulul Iman, ka Nelaaɗo maaki aroyay e saa'i, tawa heddaaki e Lislaamu on si wonaa innde nden. Heddaaki e Qur'aana on si wonaa rasmu on, binndi ɗi. Yimɓe wi'a hiɓe noddude e diina kan e deftere Alla nden, taa hiɓe raɗaade. Yimɓe ɓen ngaani diina kan, ngaani deftere Alla nden. Idan ko haqiiqa on woni ko ɗaɓɓaa, siɓɓe julɓe. Wonaa innde nden. Ko ɗum waɗi Alyahuudu dammbitino e Annabi Ibrahim, Annasaara dammbiti e Annabi Ibrahim. Naam. Allah tabaaraka wa taala wi'i, "La, lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilati tawratu wal injilu illa min ba'di." Haa o inni kanko Allahu, "Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, walakin kana hanifan musliman, walam yaku minal mushrikin." Walam yaku minal mushrikin, ma wa ma kana e aya goo minal mushrikin. Idan wonaa nodditande nde. Haray ko wano nii, naa yo goɗɗo gollu sirku e bidi'a. Ko heewi kon o intisaab, maanaa nodditande, dammbitande, julɓe ɓen fof no dammbiti wonde kañum woni jokkuɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Suufi, hay Shi'a, a nana ɓe inna kamɓe jokki Nelaaɗo. Kala mo yiɗaa wonɗo gollude diina, a nana mo inna kanko jokki Nelaaɗo. Ko menen woni e sunna yimɓe. Suufiiji no woodi hannde, tenti jogiiɓe ulumul aala, ɓay enen hiɗen welsindi janngugol o ulumul aala e ko nanndi hen. Ɓe waawi lugha, hiɓe waawi nahwu, ɓe waawi sarfu, ɓe waawi balagha, ɓe hunji usul, ɓe hunji mustalah. Nana hiɓe wowla ɗum yiltindira. Inna ko menen woni yimɓe sunna ɓen. Ko menen woni yimɓe sunna ɓen. Idan wonaa ngol nodditagol. Ko haqiiqa on. Haqiiqa on. Ko wonɗaa e mun kon, laabudda taa no hawrondiri e ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonnoo e mun kon. Tawa kadi ko e hoore faamu yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen. Reenoɗaa jillugol ton kala ko tata no lunndii ɗum ɗon. Ɗum ɗo woni haqiiqa on. Ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓaa kon. Ɗaayugol menen ko men yimɓe sunna, menen ko nii, menen ko nii, menen ko nii. Ndaaren ko Nelaaɗo. Kadi kala wonɗo wono wono. Ndaare o hadiisi mo imaam on hawtindiri ɗo. Inna aala abi. O inna aala abi. Ko hombo woni yewde ɗo inna, ko hombo inni ɗo? Wa fi sahih annahu sallallahu alaihi wasallam qaala. Na ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam? Qaala inna aala abi. Aala abi. Hadiisaaji ɗin kadi serti ɗon. Riwaaya goo no ari, inna aala Abi Talib. Abu Talib ko no Nelaaɗo? Na bappa maɓɓe? Na siɗɗo maɓɓe? Inna aala abi. Karama ko woɓɓe noon hawtindiri mo ɗo no ardi ɗum woni ɓe inna aala abi fulaan. Tabiti ɓeynguure benkaari. Laysu li bi awliya. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no ɓangina hay musiɓɓe maɓɓe ɓen ka dambe, fii tun ko ɓe musiɓɓe, ɓe wonira waliyaaɓe maɓɓe, yiɓɓe maɓɓe fii ɗum, fii tun ko ɓe musiɓɓe. Ko gomɗinal ngal e golle moƴƴe ɗen, e jaɓangol ɓe ngol kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗata goɗɗo giɗo maɓɓe kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahabi gonno maɓɓe? Bappa maɓɓe tigi. Abu Lahabi ko bappa maɓɓe tigi. Bilaali ko honɗum maɓɓe? Ka dambe. Ka dambe ko honɗum maɓɓe? Ina fus maɓɓe. Salmaana ko honɗum maɓɓe ka dambe? Suhaybu ko honɗum maɓɓe ka dambe? Kono ɓen ɗon hinaa ɓe ari ɓe woni Aal Muhammad. Haa Nelaaɗo maaki, "Salmaana minna aalul bayt." Ɓe maaki, "Salmaana, Salmaana al Farisi, Salmaana ko Faris." Ko to wiyetee Faris? Ko Iran wiyetee Faris. Salmaana na Arabuujo. Ɓe yimɓe Farisiyankooɓe na Arabuuɓe. A fi jama on senndiraa hannde, no sikka kala daneejo ko Arabuujo. Iraniyan ɓe wonaa Arabuuɓe. Kono Nelaaɗo maaki, "Salmaana minna aalul bayt." Fii honɗum? Jaɓugol makko diina ka ɓe addi kan. jogitagol makko diina ka ɓe addi ka. Abu Lahabi no ɗon, "Tabbat yada Abi Lahab wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab." Idan wona wi'ugol menen ko men kaari, menen ko men kaari. Jama on tertoto ɗum, menen ko men kaari, menen ko men kaari. Enen noon ko en heewirɓe ɗum. Menen kaari en, menen kaari en, menen kaari en. Fayda no mi naniri suka no yewta hankin, en aybini yimɓe haa ayyibaaji ɗin fewndo ɗo. Sen wattanaali hilla wonɗi e hoore men ɗin. Annde a yiyay rewɓe no wara moodi mum. Hiɗen warindira enen tun hakkundeeji meɗen. Ayyibeeji ɗin ɗi maraake ɗo. Karamokoojo e salafu saalih ɓe o maakuno, no woodunoo yimɓe, o inni o maanditike yimɓe. Tawi ɓe mara ella hay fus. Kono ɓe jooɗii e wowlugol ellaaji yimɓe, haa denndanangal ɗin ellaaji ɗi ɓe woni wowlude e yimɓe ɓen arti e hoore maɓɓe ɓuri hedditiiɓe. Neɗɗanke yo soholir ella mum on. Yo soholir ayiibe mum on. Yo eto ñawndugol nawnaare mum nde. Yo eto ñawnda nawnaare mum nde. Si nde dikki gasi, nawnaare goɗɗo lorrataa mo. Ya ayyuha alladhina amanu la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Idan haray ko damal moolanangal ni. Karamokooɓe wi, no wi'noɗen e nde deftere, o risala ko manhaji. Ko manhaji ni. Fii jogindirgol, ittugol perɗi, ko wonata e islaamu neɗɗanke on, ko wonata hakkunde julɓe ɓen, haa ɓe wona ko honno? Bunyanun marsus. Inna Allaha yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsus. Kono si ɗum manki, ko haala wona e muɗum, musiɓɓe julɓe, yo Allah tabaraka wa taala wonu ballo meɗen. Idan qala rahimahullah wa fihi, hino e damal ngal, maale hara hino e sellunde nden aydan, an Anas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhukira lahu, Nelaaɗo jantanano, anna ba'da sahaba, wonde yoga e sahaba ɓen, qala, wi'uno, amma ana, amma min, fala akulu lahm, mi ñaamata teewu ngun, wa qala akharu, oya inni, amma ana, amma min, fa aqumu, mi immoto, mi naafa jemma, wala anamu, mi ɗaanotaako. Wa qala akharu, goɗɗo goo wi'i, amma ana, amma min, fala atazawwaju nisa, mi resata sonnaaɓe ɓen. Ɓee ɗoo ko ɓe njelo ni? Tato. Tato. Hiɗon anndi sabaabe jolgol o hadis. Sahaabaaɓe goo arno ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Anasi filli hadise on. Anasi no ka galle nun Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe lanndii fii golleeji Nelaaɗo ɗin, si ɓe hewtitii, ɓe sonnaa maɓɓe ɓen sifanii ɓe, ka annahum taqalluha. Kamɓe ɓe fanɗini golleeji ɗin, ɓe inni, "Ayna nahnu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar." Sa yi Nelaaɗo, kamɓe ko yer ɗum ɗo ɓe woni gollude ka suudu, ko ɓay ɓe yawtanaama ko addi e ko sakkiti. Enen non en yawtanaaka ɗum, idan, enen e Nelaaɗo wonaa en gootu. On saa'i ɓe wowli ɗii ɗoo konnguli, oya inni, "Amma min, mi ñaamataa teewu hannde kadi. Na mi ñaamataa ko weli. Mi sohliray rewgol Allah tun. Mi ukkotaako e mbeleendiiji aduna." Oya inni, "Mi daroto jemma, mi ɗaanotaako, mi waalotaako." Oya inni, "Mi resataa sonnaajo." Maanaa, men sohliray rewgol Allah tun. Kala ko tawata sakkoto men e rewgol Allah, men wattaa ɗum. Ka kene, ɗee golle ɗoo ɗe ɓe faandanii ɗoo, ko golle honɗun? Ko golle moƴƴe kaa ko bonɗe? Golle hattirɗe e moƴƴugol. Ka kene, si ndaariraama ndaare ko wiyetee kon atifa, wiyete ɓee ɗoo moodi no wakkili. Goɗɗo waalay juulude jemma, goɗɗo o hooray. Riwaaya goo wori no ari ton, "Asuumu wala uftir." Goɗɗo e maɓɓe inni, "Mi hooray, mi huntotaako." Kono ko selli kon ko ɓee ɗoo tato, ko ɗii ɗoo konnguɗi woni ko woɓɓe goo filliti, woɓɓe goo wowli goɗɗum, woɓɓe goo wowli goɗɗum. Kono ko tato ni. Nokku goo no ardi wa si tawi ko nayo. Oya inni ñaamataa teewu. Oya inni ɗaanotaako, waalay naafude. Oya inni resataa sonnaajo. Oya inni hooray fodde no wuuri. Riwaaya goo ko nii ardi. No wayi wa si tawi ko nayo. Kono ko selli kon ko tato. Wi'uɗo on ñaamataa teewu, ko on ɗon goɗɗo e filliiɓe ɓen inni hooray. Ko wan non si goɗɗo ñaamataa, ɓay wonaa wonde ko o ñaamataa jemma e ñalorma o faandi. Ka, ko wonde o ñaamataa ñalorma. Isan si ɗum ɗo ndaarama, ndaarirama, yiiti ko wiyetee kon jiño, ma hirande majjuɗo, wi'ay ɓeeɗo, wano ɓeeɗo e wakkilaade ɗum alaa. Kono no hawrondiri e no Nelaaɗo wonirnoo non. Hay fii ɓeeɗo ko dewal faalano. Ɗeeɗo kadi ko dewe marɗe asili. Hoorugol no mari asili. Naafugol no mari asili. Ka. Jooni non ko dewe tawɗe no mari asili. Kono maadaama woopondiri e ko Nelaaɗo wonnoo e mum kon, woopondiri e no Nelaaɗo wonirnoo non, tawi hannde kadi wonaa dewal hannde kadi. En heɗitoɗen sakkitorde hadiise o. On saa'i wa qala akhar, amma ana fa asumu wala uftir. Jaka mo addi ɗiɗo ɗi fof. Fa qala annabiyyu, annabaajo maaki sallallahu alaihi wasallam, lakinni, kono min, aqumu wa anamu. Ha. A anndi oɗa inni o hawtindirɗa ɗi kanji ɗiɗi. Immagol kenen, waalo kenen. Ka, kanko ko inni aqumu wala anamu. Nelaaɗo maaki, amma ana aqumu wa anamu. Ɗon ɓe feppondiri ka ɓe luutondiri. Ɓe luutondiri. Wa asumu wa uftir. Amma oɗa kanko inno, amma ana fa asumu wala uftir. Ka, Nelaaɗo maaki kam, min asumu wa uftir. O wi'uɗo to, fala atazawwaju nisa, Nelaaɗo maaki, wa atazawwaju nisa. Ɗon kadi ɓe luutondiri ka ɓe luutondiraali. Wa akulu laham. O ɓaawo ga wino la akulu laham. Nelaaɗo inni akulu laham. Faman wonɗo wo wonɗo raghiba añuɗo an sunnati, sunna an on, falaysa minni, o laataaki jeyaaɗo e an. Kala añuɗo sunna an on, o laataaki jeyaaɗo e an. Idan ko noni sunna maɓɓe on ɗo. Sunna on ɗo, ko am. Kono e o ma'ana ɗo, ko hawtindirgol hakkunde hoorugol kenen e huntagol kenen. Waalagol kenen, juula kenen. Resa sonnaajo, ñaama yeru wo ko heɓi ko tata no dagani ɗum, hino tawa e mum tew. Ka. Idan, ko ɗum ɓe inni sunna maɓɓe on ɗo. Ɓe maaki noon kala añuɗo sunna maɓɓe on, ɓe addi yewtere huuɓutunde, hara o jeyaaka e maɓɓe. Haray o jeyaaka e maɓɓe e noone honno? Mo jeyaaka e Nelaaɗo haray ko honɗum? Ko faam, ko ɗum waɗi si tawi karamokooɓe ɓe wi'ata, laabudda neɗɗo o heɓa karamoko. Laabudda heɓen karamoko ko faamina en faamu yawtuɓe moƴƴuɓe ɓe. Si goɗɗo innaama o jeyaaka e Nelaaɗo, no waawa wonde wonaa o julɗo. Ka? Na wonde wonaa o julɗo. Kono wonaa ɗum woni ko faandaa ɗo. Ko faandaa ɗo, ko e ngon senngo ɗon, haray wonaa e laawol angol o woni e ngon senngo ɗon. No waawa tawa cenɗe hedditiiɗe ɗen himo e laawol Nelaaɗo. Kono e ngon senngo ɗon, haray wonaa e laawol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o woni. Holla non mo wonaa e laawol Nelaaɗo e senngo, awa ɗum ɗo yaltinii mo Lislaam. Si wonaa hara mankegol wonugol e ngol laawol ɗon, e ngon senngo ɗon, ko tawa ɗum e ko yaltinta goɗɗo Lislaam. Non kadi ko laabudda non on tigi annda ɗum ɗon, si o wellita ñaawoore e hoore ɗum. Karamokooɓe goo wii ko ɗum woni ma'ana on ɗo. Woɓɓe goo wii ɗo ko i'tibaran ila ma ya'ul. Ɗo ko ndaarugol ka woɗɗini. Wonaa jeyaaɗo e an, bi maana holla fewndo ɗo o jeyaaka e an. Mo jeyaa e an fewndo ɗo. Kono maadaama o selii laawol angol, battane makko ɗen yahoyay haa o jokkoyay, o yaha, o yaha, o yaha haa o yaltoya e Lislaamu fes. Ɗum ɗon ko ndaarugol ko hon sakkitorde ɗen. Ko waɗi non bidi'a, no woodi jokkuɓe bidi'a, ɓe yehi haa bidi'a on hewtini ɓe e sirku yaltinoowo Lislaam. Maa hewtini ɓe e bidi'a mukaffira, bidi'a yaltinoowo Lislaam. Maa ɗum woɓɓe naɓi woɓɓe goo e yaltugol e Lislaamu fes. Idan ala kulli haalin, ɗum ɗo tindini masiibo iwgol e laawol Nelaaɗo ngol sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum waɗi laabudda neɗɗanke on o haqinqina ko wiyetee kon mutaaba. Iwtirgol ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e ko sewi e ko sembi e kala fiyakuuji ɗin. Ndaaren ta'aliigu mo imaamu on waɗi ɗoo on. Ko hedditi kon fof ko aayeeje e hadiisaaji ɓe addi. Ko ngol ɗoo kon, ko ɗii konnguɗi ɗoo woni ko ɓe yewti kamɓe e ngal ɗoo damal. Ɗon anndi no waake kitaabu tawhiid. A yi'ay dame goo no ton huunde ɓe yewtaa e majje. Dame goo no ton ko ɓe yewti ko seeɗa. Kon ɓe mari yewtereeji ton ko ka ɓe inni ɗon masaa'il. Fiihi masaa'il. Ko hedditi kon fof ko aayeeje e hadiisaaji e konnguɗi sahaaba en e taabi'iina en e taabi'i taabi'iina en woni ko ɓe addi. Taskoɗen ɗoo, o maaki, "Fata'ammal, tasko. Tasko. Idaa kaana, si tawii laatike, ba'du sahaaba, woɓɓe e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓurɓe moƴƴude e tagoore nde, ɓaawo Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam. Lamma araadu, nde ɓe faalanoo, attabattula lil ibaada, taƴagol e dewal ngal, bi maanaa wonugol rewooɓe tun, jillataa hay huunde e dewal ngal. Qiila, wi'aama, fiihi, e makko, e on faalaaɗo waɗde ɗum, haadal kalaamu, kaa ɗoo haala, al ghaliz, ñaaɗuka. Honka woni haala ñaaɗuka kan ɗoo? Man raghiba an sunnati falaysa minni. Tayle ko hombo wonno yewtu, ko hombo Nelaaɗo wonno yewtude ɗoo fii mum? Ko hombo Nelaaɗo wonno jaabaade ɗoo? Ko sahaaba en. Ko ɓe faandinoo waɗde kon ko honɗum? Ko dewal. Ko ɗum waɗi o maaki fata'ammal. Tasko, idaa kaana ba'du sahaaba, lamma araada tabattula lil ibaada, qiila, wi'aama fii e makko, haadal kalaamul ghaliz, kaa ɗoo haala ñaaɗuka. Wa summiya, innaama kadi fi'luhu, golle makko ɗen, rughuban ani sunna, añugol sunna. Rughuban ani sunna, añugol sunna. Anndi ngal gol, piiji nayi no hawtondiri ɗoo. Go'o, ko fii sahaaba en wonaa yewteede ɗoo. Ɗiɗi, ko ɓe eɓɓunoo kon, ko honɗum? Ko dewal. Tati, ɓe wowlanaama kaa ɗoo haala ñaaɗuka. Nayi, ko ɓe eɓɓi kon, ɓe konti dewal Nelaaɗo inni ɗum honɗum? Añugol sunna. Mawluudu no moƴƴi. Nelaaɗo wanno, o ɓe waɗaano. Sahaaba en wanno, o ɓe waɗaano. Kono no moƴƴi. Jooni non ɓee ɗoo ko fii julde sar'inaaka, korka sar'inaaka. E ko nanndi hen. Ko ɗum ɓe wi'unoo ɓe waɗay. Kono Nelaaɗo inni ɗum ɗon rughuban ani sunna. Rughuban ani sunna. O maaki, "Fama zannuka, ko honɗum woni sikke maaɗa, ko honɗum sikkuɗaa, bi ghayri haadha, e tanaa ɗum ɗoo, minal bida'i, immorde e bidi'aaji?" Ɓee ɗoo ko dewal faalanoo, marngal asili ka sariya. Jooni ko honɗum sikkuɗaa non on nden huunde tawnde ko hinaa ɗum ɗoo, maanaa wonaa dewal, bal ko tawa ɗum e bidi'a? Si goɗɗo gollii ɗum ɗon. Wa ma zannuka, ko honɗum sikkuɗaa kadi bi ghayri sahaaba? Jooni neɗɗo on ko o sinci ɗon kon ko honɗum? Ko bidi'a. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi, ko o sahaabi, wonaa o sahaaba. Nelaaɗo ñaaɗii nde ñaande ɗaa e fee sahaabaaɓe. Tawi kadi ko dewal ɓe faalanoo. Ɓe ñaaɗii wa ko ɓe ñaaɗi kon. Ɓe wi'ii kon ko ɓe eɓɓi ɗon ko añugol sunna non. Jooni ko honɗum woni sikke maaɗa ɗen e gollal tawngal wonaa ɗum ɗoo, wonaa ko yaadi e ɗum ɗoo, bal ko bidi'a, ko huunde fuɗɗitaande. Nde diina anndaano fii muɗum, nde Nelaaɗo anndaa fii muɗum, sahaaba en anndaa fii muɗum. Fuɗɗuɗo ɗum ɗon on kadi wonaa sahaaba en. Ko honɗum wi'uɗaa non fii ɗum ɗon? Ko ɗum ɓuri hulɓinaade, ko ɗum ɓuri bonde. E tan haray ngal ɗoo damal ko damal moolanaangal ni, kono sa'a men on o yoni. Haray eɗen tori Allah tabaaraka wa taala yo faamin en faamuuji selluɗi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.